ɗi lebbi sakkitiiɗi widiyoji konunkoɓe afriknaaɓe e nder Russie yiileke sanne e nder miijaji rendo e ɗin widiyoji hino yiya afriknaaɓe yaraɓe nokkuji nawɗe hare ɗen hakkunde leydi ndi e Ukraine. ɓe konunkoɓe hino jogii hakkunde duuɓi 17 e duuɓi 57 iwdi maɓɓe ko leyɗe 35 Afrique e biyol fedde Alhaali on Wagner ɓe konunkoɓe afriknaaɓe yo fodde yimɓe 1,417 e ɓen 316 maayi. keewal e ɓe konunkoɓe yo ɓiɓɓe Égypte kono ɓurɓe maydo ɓen yo ɓiɓɓe Cameroun. hono noy ɓe konunkoɓe ƴettirte e biyol nde fedde Russie hino fodo ko heewi ngam heɓude ɓe yimɓe ɗum woni visaji jangoɓe walla golle hono wayagal woni yeeyoɓe tewu soppoɓe e golloɓe leɗɗe tawti jobdi lobbiri. debbo o famminino kam wonde ko e d'accord konunkoɓe o winomi wonde ko rende damal gollanmi wondude e lawjugol e ndefu. amma gonga on ko e nder konuɓe nawroyte. Russie hino yiɗi handen afriknaaɓe ngam wonande ɓe wawade e nder fitinaaji ɗin. jango ɓe jiɗi nuldemi koto mayanmi kono mi joƴƴi not kaɓorgolam ngal mi waasi yaadi in hasini mami lepti walla mi nanne kasu kono ko dandude gurdamam ɓuranimi. e biyol Alhaali Wagner ngo witto no hani wallude koreji ɓe afriknaaɓe heɓude kabaruji maɓɓe andude ko ɗum laati e sakade yiɗɓe yahude toon. paamon wona limoore huɓude heɓa ɗo sabu andude kuuɓal ɓe afriknaaɓe ɓe Russie nawi e nder ɗi fitinaaji no tiiɗi tugnade saldu toppitinde jokkodire windere nde ifri e nder yanamɓe ujunaje 20 tawaɓe e nder kono Russie fodde 3 fa ya 4 yo iwdi Afrique.